Ɓen ɗon iwi tun ara e nafa e maɓɓe ko iwi, ko ɓe naata ɓe fayre erreur. Ɓe faaminay ɓe yiɗi ɓe, ɓe faamina ɓe wallay ɓe, hara ko hoore maɓɓe faala wallude. Ɓaw o ɗo ka maɓɓe ɗon tubbi, ñande ɗon taƴi o ara e taƴi. Ɓe nano wakkile. Menen ɗo meɗen ɓaawo moɗon. Menen ɗo ko onon men hooli. Ko ni jokkunooɓe Fir'awna ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ɓe jokkiraali mo gomɗingol mo ko fii intérêt ji ɗi o jogii ɗin, heɓortooɗi sabu makko ɗin, ko ɗin ɓe jokkirnoo mo. Jooni non oo ɗoo yimɓe, oo ɗoo neɗɗo gomɗinɗo, o waaji yimɓe, o inni, "Hee, hannde ɗan ngurndan ngarna ɗoo ko haa seeɗa koy. Ah, ngurndan ɗan lannataa ɗan, ko ɗan laakara ɗan." O jokki haa jooni mo waajare ɓe. O inni, "Man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha." Mo golli bone hun, o yoɓataake sinaa kun bonku. He, moodi Allah ko moƴƴo. Si on tigi waɗi ko boni, ko beru ko o waɗi kon pet, ko ɗum yoɓete. Sowataake. "Wa man amila salihan min dhakarin aw untha." Mo golli ko moƴƴi non, woni ko gorko, woni ko debbo, wa huwa mu'minun, tawa himo gomɗini. Ko haana gomɗineede kon, himo hooli Allah, gomɗini nulaaɓe ɓen, gomɗini koddori e Allah, gomɗini malaykaaɓe ɓen, gomɗini defte cippiiɗe ɗen, gomɗini ñalorma darngal. Fa ulaa'ika, ɓee ɗoo, yadkhuluuna aljannata, ɓe naata e aljanna. Yurzaquuna fiihaa, ɓe arsikee ka aljanna ton, ɓe dépensee ton, bi gayri hisaabin, ko aldaa e calcul wo. Alaa wi'ugol hanki o ƴettuno kilooji 5, awa hannde no ɗuuɗi waɗen kilo 3. Ma ndaaren jooni, awa ndaaren lewru maayi, ndaaren ko jelu ñaamaa. Budget wi'a budget annuel. Alaa few. Wonaa lewru, wonaa hitaande ko ñaamee yaree. Lannataa, ko ko lannata kalkilantee, ndaaree ko honno ɗum ñaamirtee fii wota yaawo lannude. Moodi yo Allah naadu en aljanna. E mo naati aljanna, ko Allah wi kon, "Faman zuhziha anin naari wa udkhila aljannata faqad faaza." Wallahi. Allahumma zahzihna anin naar wa adkhilna aljannata ma'al abrar. Wa yaa qawmi, ko onon yo yimɓe, maali ko honɗum heɓimmi? Maali ko waɗimmi? Ad'ukum, miɗo nodda on, ilal najaati, faade e daɗal. Miɗo nodda on, onon yo daɗu. Yo on heɓu aljanna, yo on heɓu ɓuttu, yo on heɓu diina selluka. Wa tad'unani ilan naari, onon yo nodda mi yo mi yahu ka yiite. Ɗum ɗo, ɗiɗo da'awaaji no serti ka. Min miɗo noddude on yo on ar fii yo on daɗu. Hiɗon nodda mi fii yo mi yahu ka yiite. O anndi ɗum ɗo fof ko anndugol ngol hoolo. Neɗɗo on, si tawi o anndaa ko ɗo daɗal makko ngal woni, ko ɗo malal makko ngal woni, ɗon so a wii yo ar ɗon, o jaɓataa. Si tawi intérêt présentiiɗo alaa fewndo ɗon, o arataa few. Jooni non, ɓee ɗoo yimɓe makko, kanko oo ɗoo, yimɓe Firawna ɓen, kamɓe ɓe felliti malal maɓɓe ngal ko jokkugol Firawna. Ko ɗum waɗi ɓe pooɗondira ɗon, kanko mo ina aree yeddee Firawna jokko Muusa alayhi salam. Kamɓe ne, non, non, terto Muusa, Muusa o sanati on ko problème ji ɗum natta. No anndaa daa'iman, gila Allah tagi leydi ndi, kala wonduɗo e ka opposition, haray mo jogii problème. Sa o wi, "Acce tan yaatu, Muusa o ko adduɗo ɗo, ko tawata ko eɓɓuɗo ko gasata. Sa jokki o, a sonjoto, arga." Kanko mo anndi ka o wonaa nodde ɗon ko yiite. Jokkugol Firawna waɗa Firawna Allah. Fii on tigi jonnaama ɗon poste, fii o ñamminaama, fii o teddinaama, fii. Ɗum ko haa seeɗa. Kuy ko mata, ko yo dakmito seeɗa ni. On tigi maaya. Ma o folle, ma o perda, ma. O wi yo noddan min ka yiite. Mi nodda on ka daɗugol. Aree daɗon. "Tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilmun." Hiɗon noddan mi yo mi yeddu Allah. Mi shirkana Allah. Ko mi alanaa ɗum ganndal. A, ɗum ɗo ko yiite ni nani. O noddi lan yo mi yahu ka yiite. Noddugol lan yo mi wonu keefeero. Yo mi shirkan Allah. Ɗum ɗo keeferaagal ni. Ɗum ɗo ko ka yiite, natiija on ko ka yiite. "Wa ana ad'ukum ila al-azizi al-ghaffar." Min miɗo nodda on yon ar ka Allah tedduɗo, heewɗo kadi yaafaade. O yaafo on boneeji ko feƴƴunoo kon fop. O waɗa on malaaɓe. Ko ɗo mi noddi on, haray on daɗi, on hisi, on malaama. La jarama haqqan, pellet, anna ma tad'unani ilayhi, pellet, haqqan e hoore goonga, ko ko noddoton mi e muɗum, laysa lahu da'watun fi dunya wala fil akhirah. Ko ɓeyni ɗum alaa nootagol, alaa nootataako ka aduna wo, ka laakhara wo. Woɓɓe inni, "Laysa lahu da'watun", ɗum wonaa noddaandu haanaandu noddeede e muɗum. Haanaaka noddeede e ɗum ɗon ka aduna wo, ka laakhara wo. Ko waɗi ko fenaande, ko meere, ko noddugol yo goɗɗum goo mawnine place ka Allah mawnintenoo ɗon. "Wa anna maraddana ila Allah", tabiti wonde ruttorde men nden en fof ko ka Allah. "Wa anna al musrifina", wonde ɓe feƴƴintinnuɓe, fantiniiɓe, feƴƴintinnuɓe yeddugol Allah, feƴƴintinni tooñugol, feƴƴintinni bonkiiji, ɓee ɗoo hum kamɓe ashabun nar, ko ɓe woni yimɓe yiite ɓen. Allah dandu en ɗum. Hii ko ka Allah yiltotoɗen. En fof, ko rewnoo, ko rewanoo, ko teddinnoo, ko teddinanoo, ko jokkunoo, ko jokkanoo, fop ko ka Allah yiltotoo. Ɓee noon tawɓe feƴƴintinniino ka haani ɗon, ka yeddugol Allah, ka waɗugol boneeji, ka tooñugol, ɓee ɗoo, ɓay tun ɓe tuubaali Allah yaafi ɓe ka aduna ga, haray ko kamɓe woni yimɓe yiite ɓen de. "Fasatadhkuruna ma aqulu lakum." On annditoyay ko mi wowlani on ɗoo ko. Ko mi woni ngo wowlande ɗoo ko, on annditoyay ɗum ñande goo. Kono hay tawi ɗum nafoyay. "Fasatadhkuruna", hiɗon jogori annditoyde, "ma aqulu lakum", ko mi woni ngo wowlande ɗoo ko. "Wa ufawwidu amri ila Allah." Mi ƴetti fii an on fop, mi watti e koddori e Allah. Mi fawike e Allah. Fawwada ko jonnutugol. Mi jonniti fii an on fop Allah. Mi yondinori Allah. Mi fawike e Allah. Inna Allaha, tabiti wonde Allah, basirun, ko o reenuɗo, bil ibadi, jeyaa e makko ɓen. Si on jaɓaali, on ɗoftaaki, on haɓiila, gasi min mi ƴetti Allah njaatigi. Mi fawike Allah. Mi boyli, tukol mi tan boyli, fawwada, tukol mi tan ko boylugol. Boyli, ani ko ƴettugol fof watta e juuɗe goɗɗo. Ani fawwadtuka al amra. Mi ƴetti hunde, mi halfini, mi jooni, awa yaw waɗna, yaw ndarna en ɗon. No tawruɗa o warru non. Ɗum wiyete ko tafwid. No woodi tafwidu goo mo moƴƴa. E ka aqida, mas'alaaji goɗɗi goo no toon wiyeteeɓe mufawwida. Ɓe inna jooni he awa wano wiigol Allah no mari junngo, ma yeeso, ma ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɓe inna. No, accen ɗum ko Allah anndi, accen ɗum ko Allah anndi. Wiyete al-mufawwida. On tafwid ɗo moƴƴa few. Ko gasten anndude kon en annday, hooloɗen, gomɗinen, ko en annda kon non wiyen ɗum ɗon kayfiya, mbaadi ndin tigi, tigi, tigi. Sinnama, Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah fotoni ka arshi muɗum. O dawi gon, "Ɗum ko Allah anndi non, min ɗum, mi ala naata ɗum, mi wolta ɗum fe, subhanallahi." O woye. Allah wi fotoni ka arshi makko, wi Allah fotoni ka arshi makko. Ɓeru ko wowli ko. Amma ko honno, ɗum non tufawwidul kayfiya. Amma piiji men aduna ɗo ɗin, ɗin ɗon en nufawwidu amrana ila Allah subhanahu wa ta'ala. Fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. Allahu reeni mo, dandi mo. Waga ko reenugol, ko hiwgol, ko dandugol. Allah dandi mo sayyi'ati bone. Ma makaru ko ɓe fewjino, ɓe janfimo, ɓe eɓɓani mo kon. Ko ɓe eɓɓanno mo e janfaaji kon fow. Allah dandi mo fes. Ɓe eɓɓi janfaaji bonɗi. Kono ɓayi mo o fawike Allah, Allah dandi mo fes. Ko ɓe eɓɓi kon fop, ronki laataade few. Ɓe wi o doguno, o yalti, o yahi leydi goo. Woɓɓe inni mo jeyano e daɗunooɓe ɓen, daɗude e Muusa alayhi salam. Wa haaga cippi non, bi aali Fir'awna, yimɓe Fir'awna ɓen, suu'ul adhabi, lette bonɗe. Ko boni e lette, ɗum cippi e maɓɓe, pellet, ɗen anndi, dafadi, dam, tufan, qahad, qummal, jarad. Haa hewto non gharaq, yoolagol ngol. Allah addani ɓe jarrabuyeeji, tisa ayatin, aya maandeeji jeenay. Kono kala ko ari, ko yimɓe satta ko eeɓe, wonno ɓen Qibtiyankooɓe, satta ko eeɓe. Allah addi, o adda lette, ɓe inna awa Muusa ɗo non, ɗo hewti nokku goo. Jooni, ko ni waɗe négociation. Toro Allah jeyɗo ma o, ɓen tahay jeyɗo en o, fad'u rabbaka. Toro jeyɗo ma on, si tawi o itti ɗum ɗo, haray gasi, lanu'minanna bika, men gomɗinte. Haray gasi. Muusa toro Allah, Allah itta. Ɓe yilto ka wonno ɗon, bal ɓe yilto e keferaagal ɓurngal wonnongal ngal. Haa ɓe inno e ka sakkitoode, "Mahma ta'tina biha min ayatin litasharana biha, fama nahnu laka bi mu'minin. Fama nahnu laka bi mu'minin." Lanni, halas. Allah dandi o ɗo lette bonɗe ko cippi e ɓeynguure Fir'awna nden e famille makko on, militaire ɓe makko ɓen, ministre ɓe makko ɓen, ɓe fof ɓe yooloyi. Ɓe fof Allah yooli ɓe. Tawti ɗon honɗum? "Annaaru yu'raduna alayha." Yiite, hiɓe weeɓite e yiite ngen, ghuduwwan, ka dawal bimbi, wa ashiyan, e ka kirndol kiikiiɗe. Yiite, hiɓe aɗe e magge, arada, ko weeɓitangol. Ɓe weeɓitane yiite ngen ɗon, weeɓitugol ngol naanu makko ɓe hayno yiite ngen tun. Ko ɓe aɗete e yiite ngen bimbi e kiikiiɗe. Oɗo aaya, ulama'u tawhid ɓurɓe ɗuuɗde ɓen no ƴetti oɗo aaya waɗi dalil fii tabintingol lette qabru. Wonde lette qabru ɗum ko ruuhu on e ɓanndu ɗum woni ko lettete. Ɗo ɓay o wi'i, "Wa yawma taqumu sa'atu," ñande darngal ngal daroyi, wi'e non, "Adkhilu," naade, "ala Fir'auna," yimɓe Fir'auna ɓen, "ashaddal adhabi," ko ɓuri sattude lette ɗen. Holli ɗe lette ɗa, ka arduɗa, ghuduwan wa ashiyan, wona ɗe lette to. Ɓorde ka neɗɗo maayi ɗon, heɓi on hewtagol ka yawmal qiyama lette sattuɗen ton, ko qabru on woni hakkunde ɗon. Ɗum tangina ɗo ko lette qabru, naam, lette qabru no tabiti e hadisaji selluɗi immorde en Laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yo Allah dandu en. O wiɗo, "Wa yawma taqumu sa'atu adkhilu," bi isbati al-hamza, hamzatu qat'in, min adkhala yudkhilu, oɗo ko qira'a sab'iyya, no ton, "Udkhulu," min fi'il amr, dakhala yadkhulu, udkhul, udkhulu. Naate. Ala Fir'aun, an ya ala Fir'aun. Naate ko onon yo ɓeynguure Fir'aun, ashadda al-adhab. Ɗo no, ɗo ko ɗo ɓuri mettude. Si nda wi'gol naadeɓe, edi wi'gol, awa naate non. Naate. Ani wi'gol o naadama kaso. E o naati kaso. Si tawi ko annduɗo balagatul kalami, o tawa no serti. O naadama kaso, no wawi hara o tooña, o naada kaso ngo. Amma o naati kaso, ko kanko waɗi provoqué ha o naadi hoore makko kaso ngo, kanko bonni. Si tawi hara ko balaga wowlirade, tawa enen e wowlira ɗon hara ɓen o naati kaso kono hara, man hara ko naada ɗo. Kono si tawi ko balaga on tigi sinama o naati kaso, ko kanko waɗi ha naati hoore makko kaso ngo. Tawa na kanko ya uddita kaso ngo naata, kono si o waɗi ko tawata mo andi ɗum ɗo, mo waɗi ɗum naata e kaso, hara wiyete o naati kaso. Idan wiyegol joni naate ka yiite, ko mettinangol on tigi. Kono wino, "Dhuq, innaka antal azizul karim." Awa mette non. "Dhuqul azaba." Mette non lette ɗe, mette. Andi atanan dhawq, ko mettugol hunde lewñude. Metta ni tawa ni, no lewñi e. Woni sa mette, mette yiite ngen, ko fii no mettira. Ko fii no mettira. No wayi goɗɗo naade kaso ha ganen, awa ko tooli mon ɗo. Naɓe kaso ɓurkum bonde, ka ɗuman ni, en awa ko, to awa ko tooli mon ɗo, bisimilla. Istihza ko jalkutugol. No woya jalkitirno Karamokoojo on ka kaso, o ari, ministirjo e leydi goo, soki karamokoojo on dumunne juutuɗo. O yehi ka kaso, o udditi, o naati. O waɗi ni waare makko nde, o inni, "Ya Cheikh, udu Allaha li, toron lan Allah." Jaleeɗe ɓurɗum. O inni, "As'alu Allaha al-azima, rabbal arshi al-azim, an yunzila alayka ba'san tatamanna ma'ahu al-mawta wa la tajiduhu." Toriki Allah yo Allah cippin albala'u e maaɗa, yeloɗaa mayde hara a heɓataa, faaleɗaa torɗaa Allah yo Allah ware, hara Allah warataa ma. Wa ma mada shahru, wonaali hay lewru, tawi Allah jaabinii ɗum, o heɓi nawnaare, o tortono Allah, Allah waran ɗum. Allah en non hewtaali taw. Naam, ɗo so tawi udkhulu ko qira'a sab'iyya, adkhilu ko qira'a sab'iyya, sinama ko adkhilu, haray maana ko malaika ɓe inna naade, meƴƴe ɓe nder ton. Sinama ko udkhulu ko naate. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah dandu en lette. Ka gaburu, ka aduna ga wo, ka gaburu wo, ka laakhara wo, Allah waɗu en malaaɓe. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Sarh. Sarh. O ɓe landi o sarh. Jam'u mum suruh. Suruh, sharhu, sharh. Feññingol, sharh. Jam'u mum ko shuruh. O sarhu ɗo, ko mi andi kon jam'u muɗum ko suruh. Suruh. Naam. Woɓɓe landi si tawi goɗɗo hajjino haa o gayni, tawa kadi noon mo faala hajjande goɗɗo, o hajjana on goɗɗo goo, taw si o heɓay baraaji wa mo o hajjani on. Hein? Ma si tawi wano hajjan hoore makko, hara o heɓay baraaji wa si tawi o hajjan hoore makko. Mi aali ka eɓɓindira. Ko mi andi, sonnaajo goo ñande goo towni boobo. O wi, "Nelaaɗo, ali haada hajjun?" Ɗaɗo maaki, "Na'am, wa laki ajrun." Maaki, "Oɗo no mari hajju?" Ɗaɗo maaki, "Hii, an kadi ɗa mari baraaji." Mana a wallimo no o hajjira, ɓay boobo wawata hajjande hoore muɗum. A wallimo no o hajjira, an kadi ɗa mari baraaji. Kono o wi'aali no fota. No annda kan hatman hajjanɗo goɗɗo haray mo mari baraaji. Kono yarli o heɓay baraaji wa mo o hajjani on, ɗo mi annda few. Mi annda. Faami. Woɓɓe landi ɗo, si goɗɗo yoɓii ɗo goɗɗo yaw o hajjana goɗɗo, ma o yaw o hajjana mo. On yoɓaaɗo yahugol hajju, o naatira tamattu. O anndi tamattu ko on tigi anniyor o naatira umra on. O waɗa umra haa o gayna, o habbo haa ñande jeetati donkin, yawmu tarwiya, o anniyo ɗon non hajju, o wiya, "Labbayka Allahumma hajjan," hara mo Makka. Jooni non o yaha umra on, o waɗana hoore makko kanko. Hajju ngun o waɗanoya non oya mo o yahi hajjangol. Est-ce que haray kontaama o janfike? No konte o janfike, no konte hara o janfaaki. Si tawi Ɓeya ko wi'i ko yo waɗe ifrad, mani ko hajju ngun tun. So waɗni hoore makko umra na ella. Si tawi noon ɓe toɗɗa ɗum, ɓe inni waɗan ɓe hajju tamattu. So ɓe hajju tamattu on ko umra on e hajju ngun fof haray ko kamɓe jeyi. So acci ɗon waɗangol ɓe, o waɗani hoore makko umra on, ko gonga ko tamattu, kono haray o janfike ko waɗi o ɗuytaniɓe. Ɗon si tawi mo faala wadde, waɗande hoore makko umra, haray ko honno o watta? Joni yo naatir, o waɗana ɓe umra on haa o gayna. So waɗi tahallulu. Si mo faala, si tawi waktu on no yaaji hakkunde ɗon e ñande 8, o woni balɗe sukun no fuɗiti, o immo o yaha Tan'im, o waɗna hoore makko ɗon umra. Si mo faala heɓude umra e nder muɗum. Si hajju ari, o anni yo hajju ngun, o waɗana oya. Ma o kontina, o ka fuɗɗode o waɗana, o waɗana mo yahani hajju, hajjangol ɗon, o waɗana mo umra ha o gayna, o waɗana mo hajju, ɓaawo hajju ngun gasi few, on tuma to immo, o yaha Tan'im, o harminana umra on, o waɗana har makko umra ɗon dagi. O heɓi umra fi makko, kono o janfaaki ɓeya. Naam. O wiyoɓe joni no jogitaade ndiyan ɗan, kadi no waawi jogitaade ndiyan ɗan, fiita ɗan saaƴu. Ɓe annduno woɓɓe goo no wonno ka men, si tawi ɓe waɗino kile, si ndiyan ɗan jiwni, wonno ɓe, manière no ɓe waɗirano wonde Allah salo ɗan saaƴinde. Yalli ɓe waɗoɓe ɗum haray ko ɓe, ko tanjim ɓe waɗi, gollitiri koode, ka ko shirku ɓe waɗi. Tawa no na tanjim ɓe waɗi, kono ko shirku, moolanaɗo Allah noon. Ɓayi ɗum ɗon waɗata sina hara on ti ko seytaneji mawɗi mawɗi on ti golliri. E kadi ɗum wawata jogade ndiyan nan. Ko tawde feppi e koddori Allah. Laɗo men sallallahu alaihi wasallam kono o maako no on, "Allahumma hawalayna la alayna." Allah saaƴi ndiyan ɗan sera amen, harana e hoore amen. Allah naɓi wa alal akami wal awdiyati wa dhirab. Allah naɓi ɗum ka hoore pelloy, ka hoore pelle njane, ka hoore, ka ayɗe, ka caaɗi. So on tigi torike noon ɗum Allah, "Allahumma hawalana la alayna. Allahumma alal awdiyati wal jibali wal dhirabi, wa manabitil ashjari." Allah naɓiri ɗan toon haray gasi. Kono si tawi o janngi toon coora hoy ɓeyaaɓe ɓen, o diisiri to, o daasiri to, ɗum haray ko shirku noon de. Naam. No ŋermer no jokki haa jooni gerto importé. La ilaha illallah. Allah okkoren ko maɗɗoɗen harna gerto importé. Tori Allahumma aghnina min halalika an haramika. Laay gerto importé on. Ha, mi a wona pellet. Kono miɗo tangini ha ɓatti pellet koko wona e wareede tu. Wona ko wona hirseede. Torki Allah yo Allah wurtan en ɓe joomiraaɓe jawle. Ɓe yaha ɓe ɗaɓɓanoya en gerto hara ko gertoɗe dagiiɗe. Ɓe addana en ma, ɓe addana en ga, ɓe ne'a ga, ɓe waɗa fermuji ga. Ko ñaamen hara ko yayaw sooda gertogal ngal hirsanangal hoore ma. Ma hara hay si ko hirsangal ɗo, yo anndi ko julɗo hirsi. Rentagol ngol ɗo, "Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa baynahuma mutashabihat. Faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wa man waqa fi shubuhati waqa fil harami karra'i yara hawla al hima." Ka en hunjaki hadis on, hadis Nu'man ibn Bashir. Hunjimo ka. Naam. Woɓɓe landi ñaawore qunutu subaka. Qunutu subaka, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wanno qunutu ka subaka, dumunne juutuɗo. O acciti few. Watti, o waɗi qunutu o so huɗa e woɓɓe ma so du'anto woɓɓe. Ko si tawi événement njano waɗi, wano ɓe warnoɓe sahabaɓe makko ɓen, o huɗi ɓe, ko yahata lewru, Ri'li e Zakwan, o du'i e hoore maɓɓe, o accitini hertinangol qunutu on subaka on. O hadis mo Jabir filli wonde ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqunutu hatta laqiya Allaha aw laqiya rabbahu. Hadis o na selluɗo. Aslan hadis o na selluɗo. Ka o wi ɗon Nelaaɗo seeraali no waɗa qunutu ka subaka ha o faati. Hadis o na selluɗo. Sen farli wona Ibnul Qayyim maakiri non, sen farli himo selli, haray qunutu faandaa ɗon on, ko si o gayni janngugol, o deƴƴitay ɗon seeɗa, na yo du'o hay fus, o deƴƴitay ɗon seeɗa, so waɗa rukuu. Himo anndira non kanko Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o tokkindirta habbirgol yahana rukuu on e gaynugol janngol ngol tun. O deƴƴitay ɗon seeɗa. Ɓay ko wiyetee qunutu ko deƴƴitugol seeɗa, ko tuma'nina, al khushu, al khudu, haray ko ɗum ɗon woni ko faandaa kon fii hiɓɓindirgol hakkunde ɗin hadisaaji ɗon. Ɗa no wasi on bonnay julde, bonnataa julde. Kono non, wattugol batteeji Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, so waɗi huunde haa nokku goo o acciti, holli wonde ɗum ko haana acciteede. Naam. Woɓɓe inni o goɗɗo wo ka o woni ɗon, juulirde ka ɓe woni ɗon, hiɓe toŋani mo yahugol ton juuloya, ɓay o tamay juuɗe. Jooni non, lanndal makko ngal, yarli yo yahu ka juulde, o fonta juuɗe ngo juulde e jamaa on, heɓa juulde jamaa. Ka yo tamu juuɗe ngo heddoo ka suudu makko. Ɓee ɗoo ko o toɓɓere hara no juuti ɓuri ni. Ɗum ɗoo no daganii mo ka o juula ka makko kanko tun, o tama juuɗe makko ɗen o juulira sunna. Fii kala, ɗum ngol tamugol juuɗe wonaa farilla ko tawata si on tigi acciti juuɗe ɗen julde nden bonay. Kono mo dartike diina, ɓee ɗoo wonɓe e dartaade ɗum sunna tabutuɗo, ɓe fotaaka e tawte ɗum. Ko waɗi si ɓe tawtaama e ɗum ɗon, no gasa ñande goo ɓe inna yo accu goɗɗum ngo hara ko farilla. Ko heewi kon, ko istidraaju. So a jaɓanii ɓe ɗum ɗoo, janngo kadi ɓe innoya kadi gokku ngo, ko be jaɓa kun ɗoo. Si a jaɓoyi kun ɗon, faɗɗi janngo kadi ko gokku ngo. Banu Adama fayde ko non wayi. Si o juulii ka suudu makko, himo anniino yahugol ka juulirde juula, kono ko ɓee ɗoo ko ɓe haɗi mo kon waɗugol sunna, ko ɗum haɗi o yaha, miɗo jorti o heɓay baraaji hay julde jamaa nden, inchallahu, haray huunde jokkaama. Wa billahi tawfiq. Ko lanndal yowitingal e dartol ka ɗi aayeeje jeenayi ɗi Annabi Muusaa okkanoo ɗen, ko ngal ɗoo ni aranal ngal, ɗi manngal ko fii ka hajju. Yewta en nde ɗa tawa. Ɗere yoni ko fayda, accu ɗum yeeso. Hajju ɗa ko neɗɗo, ɗi médecin makko wi'ino, ɗi waɗugol ganji yahugol ka hajju. Waɗugol ganji, ɗi rentagol, lanndi, mi anndaa si ko kanko mari ñawu, haray mo woni ñawu on kay, raabu maa, wota taw, ka hakkunde makko e yimɓe ɓen, o heɓay ɗon problème e cellal makko ngal. Gorko ka debbo? O siga ko ta, innde makko nden ko waɗi ga, kanko lanndi ɗon, ko ta, ko waɗi ɗum. Ko yimɓe ɓen, ko taara o. Tawan, waɗugol ganji ka hajju mo anniyike hajju, ma anniyanike umra. Woni gorko, woni debbo, o watta gan few. Gorko wo debbo, o watta gan. Hay rewɓe newnaaɓe yo ɓe ɓorno conci ño'aaɗi ɗin, hay ɓen la sala sallam no maaki, "La talbasul muhrimatu al quffazain." Quffazain. Debbo harminɗo watta gan. Si tawi debbo harminɗo watta, si ko sabu ɗum, haray, ko fattaqullaha mastata'tum, tawi feere alaa be o waɗa gan, o waɗira sabu ɗum. Kono noon si naa ɗum, haray dagaaki few. To waɗu noon. Barakallah.